On tottama konngol. Fatoumata Sisawane. Yamde sappo joyi fawi silmaji sappo Paris lamorde Faransi yamde sappo tati fawi silmaji sappo Madina Guna sender Sénégal on salminama musibbe tedduɓe heɗiɓe RFI fulfulde hiɗen yewta hande kadi fingol kolol nogay e tataɓol desowal fugo koyngal adunaru hitande ujune ɗiɗi e nogay e jeego ko hande altine pottite e tataɓal timmode den jofata diɗal Égypte tinodiray e Argentine kikiɗe tawsi ngal diɗal Afrique waway e lumbude ngal dawal ngam tawtude Maroc wonuɓe e heblanade pottital nayaɓal timmode caggal ɓe pi Canada loggi tati e ndiga ko honno yiruɗon arsike Maroc e Égypte diɗe ɗiɗi Afrique naje ɗiɗi heddiɗe ka folotiro wawde woɗɗade ha yotto e dawal e ɗiɗaɓal timmode walla e timmode e kañumgo folotiro Maroc fottay e Faransi e nayaɓal timmode caggal nde ɓe pi caggal nde ɓe ɗi kippuji ɗiɗi fotti heɓi duuɓi nayi gilay hitande ujune ɗiɗi e nogay e ɗiɗi e ɗiɗaɓal timmode coupe du monde yuɓɓinanoɗo Qatar ko honno haray habborɗon o tinodiral hakkude maɓɓe ngam okkude miijoji moɗon e dow lefol ngol rewrogon kaka kowal temeɗɗe ɗiɗi e nogay e goo capanɗe jeeɗiɗi e jeego temeɗɗe e jeego e capanɗe nayi e nayi sappo e ɗiɗi e capanɗe jeetati. min mbiɗa waɗi yakare Maroc de Argentine e Égypte se tottigue hakkude mum e Argentine tawɓe heeɓi changé kono kam wona hunde weeɓude yaltugol hakkude mabɓe e Argentine wona hunde weeɓude soɓe yalti ɗon tawɓe heeɓi changé e Maroc kam nde waɗe mum yakare soɓe change mabɓe ɗe no wawi ɓe piya français e soɓe heeɓal erreur no wawi ɓe piya français mbiɗa waɗe mabɓe yakar Maroc mbiɗa waɗe mabɓe yakar desewal ɓindireyankore équipe France hawri he Maroc wona hunde weeɓore e saabu ɗin ɗon équipe aji ɗiɗi fof ko équipe aji mawɗi fettotoɓe wawɓe woni hen kadi goto hen kala yiɗat elminde goɗɗo on pour yawta kono noon weeɓata to banggal Maroc fude wonno équipe France o fof fayde koɓe attaquant ji ɓe fof ko markoɓe équipe o hande mo heewi doole o welani wadde elmine par ce que gila ɓe puɗɗi ɓe meeɗa lappede kamɓe kay ko lappoɓe tan Maroc noon yadama laabi ɗiɗi kamɓe ɓe yahade match nul kadi ɓe gagnant kono noon France hay nul yadaka gila fuɗɗa kamɓe lappata ɓe hawri ɓe fof ɗum noon eɗen mbiya bonne chance gagné ɗo hen fof no moƴƴi ko ɗon ɓurmi hedde ko to banggal France ɓe jinmi yoɓe gagna eyyi caggal kay Sénégal yeehi Côte d'Ivoire yeehi fulɓe mbi yidde hoore wona añje bandu eyyi ɗum noon Égypte ne hakkude men e Argentine ɗon ni weeɓata saabu Lionel Messi en équipe mabɓe o ko ɓe sampindu mundu kiɗɗo woni ɗon donc wona hunde weeɓore